yeɓiyankoɓe Pini TV nder leydi e caggal leydi on calminama on juurama on jettama en garti e ñalawma hannde o kadi ne yewtidde bandiraɓe meɗen ɓe gowɗen yewtidde e nder haalirde meɗen walla nder télé meɗen mo ganduɗa o ko Pini TV yewtere nde ganduɗa nde yewtata ko pinal e gandal ɗum noon enen jokka yewtidde musidɗo men mo ganduɗa o ko doyen men walla mawɗo men mbiyen hono Mboyri Thioune en jettimo en juurimomo no feewi ceerno Mboyri Thioune en jurnotako e konngudi meɗen walla e calminali meɗen assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Malik jaam Allah wiyete moon bandiraɓe funnague e hirnague rewo e worgo sahale ɓaleri en calmini en juurima en mani en manti yontere fof lawol gotol e oɗo saaha taw ko ɗo e Pini TV e gardugol mawɗo men Abou Samba Diop. Jarama noon tigui ceerno Mboyri walla mawɗo men Mboyri yewtere so wiyama yewtere pinal e gandal mbeɗa andi haade men arde hannde en ciloytu seeɗa no fotiri foof on tawama hanki on tawama hannde yo Allah rokku mum kadi tawede janggo eno fotiri foof sen kaali to banggue pinal en kaali gandal en ƴewat lowre nde ganduɗa nde to banggue pinal hanki holno wano ciftinen hen no fotiri foof nde puɗɗen arde erogere meɗen ɗimmere e hannde oɗo sen jerodiri ɗum holɗo mbawaten hen darade walla holno jadirten e jamanu. Ceerno Mboyri so tawi neɗɗo namdimama e pinal meɗen hanki en tant que Foutanké so mbi pinal noon ne yaaji saabu cuddugaji meɗen walla mbiyen dewle meɗen nan ɗon e gueɗe goɗɗe jaadoje hen nan ɗon to banggue ko wayno ƴaro baali en nan ɗon e goɗɗo gueɗɗo en mbawa en limtude kono foof e waade noon somi wima ya rutto to banggue pinal men hannde holto mbawata natirde tawde woni Allah waɗi ka kamil kaɓɓitaɗo walla kamil kaɓɓaɗo no won hen mbiyata ni walla hen to ɓuɗɗa yidde natirde eɗo wawde siftinde en hanki men. A jarama Malik nde tawno no keɓmi wiide ni gardi ko ene laaɓi kam hannde to jaranteɗen hannde ɗo hay goto yedditaki nafoore wonde janngude ɗemɗe men gendiji saabu ɗum ko jamanu wayloto terme men o ardi koye wayloji kumaɗo e bindi wona kattan hunde fof hannde koma jangge hunde fof hannde koma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagara debbo walla gorko bawɗo humtude haaju mum kala fannuji ndema tawa kadi ko kutortoɗo bindol jasi fof Fouta hannde feccere mabɓe gona windoɓe ɗum kawral pelle Fouta gam ɓamtare fafde famide dadi rendude men ha ene poti fof doole mum so tawi eɗen gaabo hanki men ko gam yaynade hande men e fewnude janggo men hanki men ɓenni hande men ko hen gonɗen janggo men koko aroyta so yimɓe hanki gasi hanki gasi so haalde hanki gasi hanki gasi so haalande hanki gasi hanki gasi so siftinde hanki gasi hanki gasi so tinnude e darde e siftude hanki gasi hanki gasi ɗum noon ko hedde hanki ko woni haaloɓe hanki ɓe ko hedde hanki ko woni yimɓe hanki ɓe ko hedde hanki ko woni mawɓe hanki ɓe keddorɗen ɓe ko hedde hanki ko woni onon hatanteɓe leñol jooɗiɓe ene jiiɗi wittude ɓoɗɗude hakkillaji yimɓe ɗi pour yiitude holko woni hanki ko hannde ko anda holto gummi quand même hayso hannde wona hanki hayso hanki ɓenni hayso ko wonno hanki ko ala hannde kono kam ma andu hanki ma ko yumma hanki ma ko bamma hanki ma ko ɗemgal ma hanki ma ko gendi ma hanki ma ko no gurdunoɗa hanki ma ko no ɗanorte ene finirte ene wododira kosame enɗam jaarigal hanki ma ko jinnaɓe ɓiɓe badiraɓe suddiɓe isiraɓe hanki ma ko alfaɓe dina alfaɓe aada holko ɓe jiiduno holno ɓe mbaduno holno ɓe liggortuno holno ɓe pinnirtuno holno ɓe jogodino kosameje mabɓe no ɓe ñamirta ɗum enɗameje mabɓe no ɓe jokkirno ɗum gondigal mabɓe no ɓe mbaduno gueɗe mabɓe holno yaranno haɓe mbawi wadde jonde gurdam ɗam ganduɗa ene wawi haltede hannde so tawi noon ɗum ɓenni onon on galano saka gaddu noon yimɓe hanki walla gaddon yimɓe hanki walla cif noon yimɓe hanki ɓe hannde ɓe holno gandirta holto gummi ɗin tan soɓe jibbinama hannde Dakar ko Dakar tan gummi mi ala hanki mi ala nene mi ala baba mi ala caggal mi ala ɗo gummi donc mi dañ tarpaani so ala ɗo gummi ɗa alat paɗa donc ɗum ɗo ko kalmi ɗo foof ko ɗum woni ko onon gonɗo e ruttinade nde wonnoon jooɗan ɗon ɗon ko leñol yo Allah junnu balɗe moƴƴine amin ya rabbi amin ya barke Allah ina laaɗum amin ya rabbi tampan ɗon ko leñol sa welno mbaɗa passeport ma dewa lawol less elde hoore foof
e mettude holde balɗe juutimade noon tigi mawɗo Boyri e fuɗɗode haala ma nane haali hen ko faati e affaire fedde wiyetende fafde ene gasko wonde fedde nde jibinano ko caggal nde yoroji mbaɗi teskanoɗi e nder Fouta waɗi yimɓe yiɗɓe heɓɓitade ɗumen ne jogui hen peeje peccorde kono no fotiri foof to banggue daago manam nden ɗon nete fedde ko mbawɗa hen siftinde seeɗa koɓe keeɓi gollade to banggue pinal walla to banggue ko wiyete ko gandal ndeysan Malick minen min janggani Pulaar min ɗanniyankoɓe kono min garti e nder daɓɓe min tawti ɗo fafde debo no on saaha toɓo ne toɓa ilam ne ila coori mboji kotide kunda jeeyi ha toɓo toɓani ilam ilani toɓo haaɗe asaman ilam haaɗe maayo waalo ilde parcelle suuna yalti leydi sunare naati feela yeehi felore heddi ko beyi mbeyni fulɓe baale waalo kadi ne walda noon nden ɓe dogi wiyete ko cabbi a dogat tan ndewa ɗo minen ko hen min dewi min docteur min dewi ɗo min ganda ɗo haydara ɓe ɗanni ɓe keeɓi kayitaji ɓe keeɓi kalisaji ɓe garti han mbaɗa kalisaji ko nden fawde naati Fouta taw yooro waɗi toɓo toɓani ilam elani nden min garti min tawti ɗo fafde ene janggina ɓe Aba Thia babiraɓe ɓe mbiya min mbiya babiraɓe ɓe janggoya Pulaar mbiya argaji joom mara wiya ko ananano kalmi ko wiya men yo joni o ko ñagga ko janggi Pulaar kono fof ko neɗɗo janggirta Pulaar ya ɗum ko kalam ko ananano ɗum wiyami nani ɓe mbiya joni no paaɗon ko nden metti janggude nden metti haaltude nden metti haalande nden wonti famnude on saaha min ko ndulmaji Demɓe naaɓe min calmini ɓe de passage Wuro Amadou Sall Ba nokku Kadial Amadou Madina yalla yurmo yaafo Harouna Hamady Bolo ko kadi joɓɓata feere ko ɓen gaddi Pulaar e nder diwanuji amen Matam wuro addigo janggude woni ndulma e Demɓe addigo wittude woni ndulma e Demɓe ko kalno ɗo ko hen nokkumi ɗon nokkumi te ko quelques minutes ɓennumi par ce que mi alani ɗo wonani ɗo mi jooɗaki ɗo hayso jeeyi hayso mbaɗi bindi min jogimi ko hoore soɓe kaali ceerno haalimi wiyomi haal mi haala kono mi anda ko winda ko woni darta windi ko sa haali tan wawat somi jeeyi alluwal so mbiyami ya alluwal mi haala wiyomi wawi yimɓe mbaɗa examen ɓe gaño te mi wawa windude par ce que mi teskaki bindi teskotomi ko haalaka ɓe janggumi alkule ɗe on sako fafde famine dadi ko kalatamaɓe ɗo jooɗi ko ɓe guitta suggorde wiye Demba Moussa Thioune Demba Moussa Alassane Ba salmimo de passage enen mbiyatamo Siré Dara Demba Ɓoye Coye Malal Bou Paté gari pour aide ñaguiri yanan jaam kanko yahata o janggoya ndulmaji kikiɗe subaka o addan min nden windani ɗo janggui min ɗum kikiɗe Abbas Sow min mbiya noon waɗe ropa samba seydi Siré Lambal herdem Boucar yalla yurmo mbiya fomo o leeli ko antum less Libreville par ce que o tawi ko guine kototo yaalo yeehi voyage o sanki toon yalla moƴƴo makko yalla moƴƴo makko ko kanko wiyatno ceɗɗo ƴettoyi windande luggo o wiya Demba ƴettoyi windande o janggere subaka ko janggi subaka o ara o janggina min ɗum nabaji kikiɗe ɗum woni ko tamsinɗa hen ko ɓe ƴettuɓe alkule ɗe jaami garmi ha e nder Nigéria mbami toon wittu quelque moment gartumi après mbimi mboɗo jangga Pulaar mbiya ala so pammi kam Pulaar ko bindimi komi andata ɗum mboɗo jangga haɓe bindito ha paari nde ɓe pamnimi alkule ɗe no yaari duttima e deftere men mi wawi janggude janggora gam yidde nde wonno ko famɗa suura heewa laamo ɗum tagi min mbi jangginen pinal e gandal à partir de ñande hen mbawmi alkule ɗe mbawmi rendinde ɗe min meeɗa wadde arrestré sona e Pulaar e nder aéroport te janggotama kono noon ko ɗum mbaɗami arrestré mi hay natti faddineɗo on saaha nenam ko yumma babam ko bamma min komi an debbama ko debbam no gurtirɗen jibiɗiɗen ni tawtuɗen jinnaɓe men ni no rewɓe men gaddiroy tan debbo ndesen ɗum gurdene mum jibidinene mum ni hen ɓiɗɗo on so ari sa hoorema e beddanade ka bamma ala ɗo ala ceetugol ndima ngune andi ñeña ngune andi to heedi mawɓe kala mbiɗon ma laɓaɗantako ɗo no gorɓe fof en fasde hoore mum tinne hoore mum ene yiɗi hoore mum e huula ene hersa ne jogui hurum e teddugal e gacce ene hersa haalande ndema watta taw waɗani ene hersa fawdema fetel taw fellani ene hersa busude laaɓi taw yuwanima ene hersa yadde yasin wasa wadde hen doole mum ha timma ko heddi ko ñogal ngal jokkita
heddiɓe ne karso oppuɗo ɗum bonire walla bonna kañumene dowlumen daro e ñawdole mumen ndiwo ñakkoye mum jagga ɗum ha tir darna ɗum ha daro ponda ɗum ha fota ndewna lawol wiye Baba Malick yanino hanke ɗo yeeso par ce que hunde foof e payi koye dow neɗɗagal e to keɗɗa ɗo e ndimagu e hinde nototoɗa nde ko ɗon ɗon jeyta ñeeño guidde fiya ngayel daro hakkude galle dimo haala ɗum konngudi muusi taw ne bone mum te dimo o ene wawi warde ɓuuri ngo fof ɗon to dari ɗo ñeeño daro haalama konngudi ɗi ganduɗa on wawi fellude ɗum taɗo fina wi ɗum an ko mbaromo joni tan mbaɗon Malick ni dimo fette daro wiya ko kaldata o kay ko ñeeño tan o kay ko haali fof fette o kay sadi jaam tan hokkat ɗum goto fof ne totta gueɗal mum goto kala tiiɗa ko goto fof tiiɗa goɗɗo ne yo totta gueɗal mum kala ko gonɗa so gueɗalam ngal aɗa sattata mbo suusnadema te mbaɗani noon ko kala ko kalɗa aɗa wawi warde kono minen mbartami koye dow gueɗalam ngal koddigal wonno hanki yumma woni nenam babam woni bamma an gonɗa min debbam ko debbo ma kala goto men yehine dirisa so goto fof yehi bedda yo nder suudu guese jeeri yo waalo ko galle ma gonɗa to gonɗa fof ko an dirisa sa baba ka baba tan sa ɓiɗɗo ka ɓiɗɗo tan ɗum ko hanki men goto men fof ene fasdi hoore mum mi andi neɗɗagal mum goto men fof to heedi ɗo ene dolna ɗon yimɓe fof ne ndewi caggal mum ɗon ɓe ko willeɓe tottata yimɓe ko leɗɗe tottata yimɓe ko conele ɓe ko awoɓe tottata yimɓe ko liɗɗi ɓe ko joom kosemeje ko lehe ƴettata gaddu e kosam galle Baba Malick ɓe ko gaweje ko sakuji gawri jogui siiri jeeya galle Baba Malick gadon gawri ɗum kinɗe ɗe pecciranno kinɗe ɗe pecciranno ko goto fof ne waɗa désordre ala kinɗe ɗe keccita ko ha goto men fof wodata heedi goto fof to heedi ɗo liggono ɗon goɗɗo on pourtant sa yeehi aventure to ladde to yeeyoɓe ñaaƴi nan toon ko toroɓe yeeyoɓe ceenuji nan toon ko toroɓe pourquoi ga hen ɓe mbatta ɗum ɗum noon hollirta enen kinɗe ɗe goto fof addira tan ko keeda ɗo heedanma ɗo keɗanami ɗo ɗum woni hinde très bien hinde wona aɗa ɓuurima walla mboɗo ɓuurma walla mboɗo boni walla aɗa boni walla hinde nde ɗon ustami walla hinde nde ɗon ɓeydami non goto fof to heedi ɗo pour wallira ɗon goɗɗo on pecciɗen ɓe goni remoɓe ɓe goni awoɓe ɓe goni aynaɓe ɓe goni subalɓe ɓe goni wileɓe ɓe goni sereɓe hay ñande harande joguita doyete aye galle a doyteɗo aye pour yimɓe goɓa mbaɗani laabi tati te pourtant waɗoɓe waɗante koɓe bindata ko ɓe jangguini rimɓe ɓe jangguini rimayɓe ɓe jangguini wayluɓe cuka kala pinɗo nante Qur'an saha foof leñol foof hinde fof sanda ne yalta hen ceerno ne yalta hen kono wiyata ko jeehe galle Baba Malick par ce que on jeeyi gaddi on toon aye so tawi goto fof ala to heedi hay ɗum ko ala to kedda way kono hoɗor ɗon jogui jeyɓe ɗum voilà ɗum ɗo joni pourquoi pawɗen ɗum wonko ɓe miijoto wonko miijotoɗen wonto ummi wonto jeeya wonto ummi wonto fayi wonko ñiglata wonko siftinta wonko hollata wonko fewnata neɗɗo addiraka tan ne haala walla ñamata yara tan jooɗi ne waɗa ko wela non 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 gaddirɗa ko to keɗɗa ɗo ɗo garduɗa ɗo yaggolli holto garduɗa ɗo tawruɗa bamma e yumma sa nani haalayankoɓe walla pulariyankoɓe walla haranteɓe leñol ne mbiya yimɓe fof ko gotum kinde ɗe fof ko gotum yimɓe fof ko rimɓe yimɓe fof ko moƴƴuɓe yimɓe fof ko goto fof no to heeɗi ɗo ko ɗon goɗɗo on heedi yimɓe fof poti ko goto fof kinde tottande ko goɗɗo o dolnata ɗum sa woni baylo a wona baylam est ce que a bayl sa bayl min mi anda a wona baylam sa woni dimam wona dimam wonda kam est ce que a dimo sa dimo min mi anda a wattam dimo gona dimo mi wanma baylo gona baylam mi wanma gawlam mbaɗami dimam ko ni ɓe gaskinta ɓe tafata ko ɓe ko lawɓe ɓe goto foof to heetto ko toon gollirta so ari totte fodde mum sa tottani fodda ala fodde sa waɗani neɗɗo ko woni ko a wona ko gonɗa ko ɗum tan ni tan foti par ce que a ɓuurana e goto ɓurante ɓurna ɓuranma ɓurna ɗum addi konngol yonu neɗɗo jooɗa hen teddini neɗɗo tedda hen suur neɗɗo cuurɗa hen sa ƴeewi au fond kala ko mbaɗanɗa neɗɗo ko ɗum keɓata kala ko mbaɗɗa neɗɗo ko ɗum arta e ma sa ƴeewi au fond kala ganduɗo ɗum a wona tranquille a rentoto noon tigui
sen garti to banggue fafde to banggue gandal ko heɓa hen fotiri foof ko tabiti walla ko battini wonko heɓa hen ko tabiti to banggue fuutankoɓe par ce que minen min gonno ko piindi pinal amin jantoye dental nabaji en keeɓi hen sukaɓe jangguɓe yaɓe ha jum keeɓi seedantagal ɓe ganduɗa garti ɗen jangguina école aji pular e nder diwnuji men ɗum ko fafde golli ɗum min ganda koɓe jaara min ganda koɓe joɓete min ganda koɓe goni min gandi noon aɓe mbawi jippindeɓe somin defi min mbiyaɓe garen gotoɗen heddi ko min ganda hen haydara ɗum wonto ummi teɓen ɓe jeeyaka e diwnuji amen ɓe jeeyaka e guure amen hayso koɓe halpular en ko halpular en hoɓɓe halpular ummi ɓe guure goɗɗe ko fafde reeni ɗum rendini ɗum yoɓata ɗum fewnata ɗum addi ɗum minen min ganda min gandi tan ko ceerno ari en jangguino école jippinon ɗum konnon ɗum min konno ɗum ene ñamana yara sukaɓe wone sukaɓe ne kawroya wonen bawɓe men mbiyano Allah ko jangi pular min mbatta hen noon somin jeehi min mbaɗa magoji to piidi pinal to min mbaɗa semen yontere pinal école aji diwan nabbaji ɗi professeur uji ɗi min gadda min mbaɗa gustodiral miijoji kam wiyete exposé holko woni oɗo bang holko min jewtita hen jangguinoɓe en jangguino min yalduma yaafo monsieur Diaw jeeya ko Demet o sankima kanko woni directeur école mon abaji siwol ɗo senmo mala mi waɗa invité e yontere pinal min mbaɗa hen magoji hen min kocci magoji mbaɗa hen ɗanniɗo mi yeehi addani haydara ko itti toon ko anda ɗum ko tawti ga ko addi ko min ganda ɗum saaha fof ƴewat hello kadi luure min luurodira e mum artanne woni façon neɗɗo goɗɗo min pamani ko itti ladde to aɗa faami noon tigui donc koye ɗeɗon pin min puɗɗi e fafde kamɓe gadi lelnude ɗen alkule e nder fuutankoɓe très bien nden ko aba thia ɗa e noon alkulɗe ala modification no ngal lelorni tan pulal ngal no yarni noon lelori noon tigui e on saaha nde yimɓeɓe mbiyata nde holko janggi pular walla mi janggata pular nde holko mbaɗa ala nimso gonɗo hen e wiyannoɓe noon ɓe ko nimsa woodi wona ala ko woon nde wonno mi wima terme men o ardi koye wayloji ɗin wayloji hande ko ɗiɗon dokki en probléme par ce que ɗo toɓani ilam ilani ɗo toɓa haade asman ilam haade maayo ɗo walla ilde pastel ko ɗon affaire o serti ɗon hanke hande serti nden tubakiri naati ɓen gaddi sukaɓe ɓe nayi ɗumen école ɓen doki ɗanni e keddi hakkude mabɓe jiya nene pullo baba pullo ɓiɗɗo tubaɓe anda guesa anda ndema anda fijirde anda dialo anda jambere anda sow berel anda heero anda lengi anda yangue anda andi tan ko so mon collègue jeeya ko wuuro naggam minen jangguitta école jooɗo ha 10 heures fina 10 heures a jogui kasel mum kafe après sikilon après ene waɗani whatsapp ene haalda e yimɓe goɗɗum anda ko keewi ɓen ganda nene ganda baba ganda koddigal ganda ɓiɗɗo yumma ganda ɓinngu baba ganda ɓinngu yumma ganda ndimam ganda ñañako nden ɓen puɗɗi ɓen puɗɗa yo jaa école babiraɓe ɓen mbaɗa revendiqué enen duka ɓiɓɓe men jahata hen min jeeya min mbiya min janggata par ce que sa nawi ɓe école nawete jeeyɓe est ce que tu vois ɗon harande waɗi ɓe pooɗuni ɓe cali fooɗade ɗum tagi gendiyankoɓe men pamɗi jangguɓe men pular pamɗi wittiyankoɓe men pamɗi ɓayde ma limte kaari hen leñol pular no kala ko ala tan aɗo pular ɓuuri hewde pular ɓuuri yañde pular ɓuuri hewde yimɓe pular ɓuuri hewde population ƴeew enen en limtat andum men tata walla nayyi walla joyi addi wota ɗon taw ko cadre uji ɗi heddi rewɓe caggal ɓe calɗen haalde ɗumen ubbe comme no moon salo haalede taw ko kamilaji kaɓɓaji taw darniɓe leñol taw ko goppuɓe kala ko dogate Europe Amérique Asie Austral goppi guese goppi ndema goppi comci goppi dépense goppi tout gaari jooɗi en pindire leñol ɗo e Pindi TV ɓen potɓe yeccitede ɓen fotɓe heɗede ɓen haaltoɓe ɓen tindoɓe daaroɓe onon tindoɓe daaroɓe jooɗiɓe ne goppi foof ene mbaɗi bandone e gurdam mumen foof ene kucce leñol ngol ne kolla ɗumen hanki mumen gandal kay nani katantagal kay nani fodɓe wallede nani fodɓe yiɗede nani fodɓe abbede nani fodɓe dolnede nani ɗum woni onon ɗen so ala galo ala gando ala jontaɗo golle ñol mbayat noon tigui
mawɗo men mawɗo Mboyri Thioune ko kanko no jaddaten yewtere pinal gandal a haali ɗo ko yawti hade seeɗa hade mi artude e namdal ngal tan ko wayno honno nduɗo hoddu hoɗoru ni aɗa jogui hen ko sifa mo mbawɗa sifade seeɗa walla wonko siftintuma. Oui, parce que min koɗatno ko waalo min mbaɗata 9 mois ko waalo min jata koto kolaɗe to min garta e paale he ñande ilam wiya naata janggo e cangol he janggo min dumbina beyɗi janggo min puɗɗo faade min paata ko te so jammari ko kirɗeli watte min ketto ko Sidi Mbocel banque pulago to mboɗo a yimandema ha timma koyno ama sampollel en gumalo Samba Jam Dialalo en hamme camel en mboɗo a yimandema ɗum min kettono goto foof so heeɗima ɗum so wi aɗa jeeya e nden hidde aɗa ƴeewa himmirde seeɗa tinnikinade wiyede ka jammaɗo on saaha onon keɗotono hakkude Amadou Sampolel Gumalo ɗin ɗon diɓe way min keɗo hakkude Amadou Sampolel Gumalo Samba Jam Dialalo gardi ke joor ma en garto hen e jewte Amadou Sampolel sawa legge gueɗal jomen Dialalo très bien jeeya koye pine ko nandi hen koye pine he jeeya ɗen ko haare mabɓe egge fari saabu nde Amadou yeehi addoyi nayyi après Gumaro yiiɗi arande nayyi Amadou ɗi hoddu holko dillintuma e walla holle saaha nde puɗɗa nde puɗɗotoɗa tinde hoddu memima way saahaji beele ko subaka walla ko kikiɗe walla ko jamma. Bon min hoddino memami kala heure nde wonno hoddu ko pulago hoddu ko gonka hoddi ko pille ɗe hoddi ko installation gurdam pulago ngu kot kiki no ñamrete no yardete no finirte jammaji ɗi so jeeyi ha jenggi wendogo ono wayatani so yeehi ha subaka law o yimɓe kassima so yeehi ha beetereji ɗi so yimɓe gottima no mbayatani so ɗanima gone hen ha takkusan woni hakkude takkusan o e futuro o no wayatani gueɗel hen fof ne jogui ko haalata gueɗel hen fof ne jogui ko yahata so yeehi ha gueƴe juulama yimɓe kirtima goto fof ne jogui ɗo woni ene woniri so yeehi ha yimɓe lellima ne kettodira won koɓe keɗoto ko ganduɗa ha mbawa famde ɗum hakkude galleji ɗi hakkude kirɗeli ɗi e daade kala dande nanɗa aɗa andi ko kaari kala ko wirtima aɗa andi ɗum ɗo ko puccu walla ko naggue ɗum ɗo ne jogui ko haalata a faami kala mami ko ɗiɗon funna keneli gummotoɗe funnague ene paye hirnague ko gummotoɗe hirnague ene paye furnague on aduna jirlotoɗo mo darotako sa ari wonano fewnata sa yi wonano firtata kesɗi ɗiɗi kiɗɗata jogui koko haalata par ce que kamɓe ɓe jogui ko teskuyaji gande teskuyaji ɓe jogui limtanmama ɗo ko heure foof ene jogui no yarata heure foof ene jogui noɓe gurdata heure foof ene jogui noɓe beltorto e koɓe mintinta ɗin heure uji heure foof ene jogui koɓe jaɓata koɓe calto guida e juumaji ɗi ne janggat nde juulata nde noddinte nde wiyete gumme jarede nde so tabalde fi cabbe ɗi no foti haɓe gandi sawru laamu so ari haɓe gandi sawru yo yimɓe gar batu haɓe gandi sawru mayɗo maayi joni joni ɗum ɗon mbeɗa andi so neɗɗo junjima hen ma artu hen par ce que ko sinno wonano hojomaji men ne dabɓiɗi kono so Allah jaaɓi wuuri kono rufani ma e gartu hen saabu so subakaji ɗi mbaɗino joom guure en ɓe jalti so tawi wonko keewi tawi ko noddandu walla ko neɗɗo duttiɗo e joomum ma en garti cabbe ɗi tawa kadi ko ɓuuri yajde walla galɗo haalani yimɓe ko boni walla galɗo haalani yimɓe ko moƴƴi goto fof ne jogui no ardata ɗum fof hay garɗo haalande yimɓe ko boni ne jogui sawru mum ene jogui no ardata jogui no ardata eyyi sa yi putinara doga tan ko wullago nden ko noon wiyata noon nden wallahi won mayɗo jawni ko wullago aɗa faami so yi putinara ni ara sees tan ko habaru tan jaam yamu a faami so tawi o fii ɓe mbi goho o wi ɗiɗi ɓe mbi tati tabalde nde nayi so haaɗi jeeɗiɗi tan mbiɗa holma tan mirdaɓe lemmo so waɗi til ɓe ko jayde ɗo laamu ari yo bartu donc gueɗel hen foof kamɓe jogui ko gandal mabɓe spécial ala foof ko paggi sa haali ɓe gandi ko kalata sa dejƴi ɓe gandi ko deƴƴuɗa sa fi cabbi haɓe gandi sa dogni babba haɓe gandi so pucciɗo doga haɓe gandi no faye mabɓe so pucci rutima ne yalta wuuro yaɓe gandi ko nawi gande mabɓe spécial ɓe jogodi ha noon kamɓe gondi jamma e ñalawma subaka kikiɗe kamɓe kodde wuuro he kamɓe jadata jabbere ɓe goni toon ha ndin gawri ɓenda so ndin gawri ɓendi après soñama nawtama ɓe garta e paale he soɓe gummima e paale he ɓe garta e pooɗe he ndungu ngu tooɓi ɓe paata jeeri kamɓe keedi keerol dialo kamɓe gondi 24 heures sur 24 hande hay goto wondani e goɗɗo on yimɓe fof cintoyi goto fof yeehi galle mum hay goto anda goɗɗo on wuuri, anda mo wuuri, anda mo wuurdi anda sehil mum anda no yaara en gartani hande taw ko hanki gonɗen.
est ce que émission o fof ko hanki gonɗen ndeysaan en natani hannde mbeɗa anndi machallah ñalawmaji men garoyoji inchallah may ngar hen men garoy hen may ngar hen par ce que kalɗa ko c'est très important ruttinade caggal le mbiyan Allah ne huula en ɗam ina reena mawɓe ko noon mbiyanno saabu ɗum cifiɗa ɗo gododiral yimɓeɓe gotodiral mumen e jahodiral mumen jaam so wodi ko kewi ko wona ɗum ko kadi kamɓe fof ndendi ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko poɗɗe siftorede no fewi heddo noon beele aɗa keddi walla aɗa keddaki ma en gar hen e jewte men keddiɗe e hol darde nde poɗɗen darade hande aduna o tolni ɗo ma en gar hen inchallah rabbi saabu nane mbinomi ko kamil kaɓɓaɗo walla kamil kaɓɓitaɗo joni kam mi gonɗini wonde ko kamil kaɓɓitaɗo ina wila goto fof ne ƴetti jus mum ina tara goto kala ne heeɗo so heeɗima kadi ma wadam wonko dañi ko faami hen kono noon ko ɗo mbaynortoɗen salamu ɗo jaaɓi konngol ma cakkitigol e yewtere men e yewtere pinal e gandal ko weltare tan Malick mbiɗa ƴetta Allah jettuma nde tawno pular wi haydara tiiɗani sona ko tinna yewnu neɗɗo jooɗa hen teddi neɗɗo teddani sunna ka moƴƴo ka dariɗo ka jaam yamo ka neɗɗo laaɓɗo reedu eɗen ñaagui Allah tan yo Allah juutno balle moƴƴina batan kadi somin jima tan min kulani nde wonno haydara tiiɗani sona ko tinna ka timbuɗo ka neɗɗo baɗɗo fayida ganɗo laaɓɗo laɓɓinɗo gandal mum min ñaganimama Allah moƴƴere mbiten bandiraɓe tan ko yontere fof ko lawol gotol e oɗo saaha émission pinal e gandal dogue lowɗele yoɓe gaddu miijoji mabɓe bisimilla yoɓe gaddu ballal mabɓe yoɓe mbattu hakkille eko watte ko kamɓe mbaɗante koye mabɓe gummiɗen koye mabɓe duttorten koye mabɓe dewɗen koye mabɓe jaadeten ko kamɓe tawoyten kamɓe gabborten kamɓe kaldaten kamɓe kalanten kamɓe mawninten kamɓe jondaten kamɓe pindinten pinoren hen jonden jooɗen hen teddinen tedden hen ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe no oɗo saaha e Pindi TV en calmini mawɗo men Abou Samba Diop Djibi Dieng cameraman men en beltanima ɗum mo ganduɗa ko jooɗi tan gam yaltinde fuutankagal e yaade bang yo bang ene daari gam wallude fuutankoɓe e yaltinde ganni men gurdam men ko ɗum tan woni ko hande oɗo ñalawma ko mbawɗen waynorade bandiraɓe yo Allah yo moƴƴere amin mi weltima no fewi yontere fof lawol gotol e oɗo saaha inchallah taw ko ɗo e Pindi TV jarama e émission pinal e gandal a jarama Malick noon tigui noon wonno ko doyen musidɗo meɗen mawɗo meɗen Boyri Thioune e beltanimamo no fewi yewtere pinal gandal mbeɗa andi ko ɗo jawten ha saaha goɗɗo ko haali ko kadi inchallahu rabbi ma garta hen toɓɓe ɓurɗe wadde fayida taw kadi koto banggue pinal men hande ɗo nder ɗen ɗo réalisateur o en jetti ɗum mawɗo Djibi Dieng ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah